Mansour Hal Yiro yaro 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 Précédemment. Sum ummi may ɗum ɗo tan mi yanay ɗum ɗa walla min kono jibiniraam ni woni ko feewani subhanallah gooti wi noon ala jibiniraaɗo no feewani yimɓe fof ngarkin gon tigguji in laaɓi cer non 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 jamais ponnoɗo soodande nenam kanŋe nawa ɗum makka teddina ɗum ala suwas so wona warde ɗum kadi ɗum fof ko kalanumami kolluɗa noon yidde haalpulaar ne mbiya noon yidde wotade yiide kala ko tongu dasi artata koye teppere joomum ɗum ɗo artata koye ma hande tampere nde e ko dañƴa hen ko fof an tampini hoorema an waɗi hoorema hay goɗɗo faani ɗum sona an no foti sagataɓe maaye en e ɗeɗo laaɗe holko ɓe ɓeydani leydi ndi wona basa kamɓe koɓe ndirontono dañde ko ɓe dañi holto ɓe ɗacci yumiraɓe maɓɓe holno ɓe ɗacciri ɓe joom j'espére que ɗum ala e hoore ma de Hiro yaro hiro yaro Radam rufi fendake yakare boni sallu heli chaliani yakare boni kiwanda tayi dule jarima yakare boni dare yo dunayo samadama yolima Allah wadi baba sama wadi baba samadama yolima Allah wadi baba sama wadi baba yolima samba batuli sama jayo samba dama jewge yolima kodine gawlo hatti mama sama dama yolima suma gum soxna hatti mama sama dama yolima Assalamu alaikum. waaleykum salam aɗa selli Wallahi ko mawɗum. jam Ba, mbaɗɗa e no tampere mbaɗɗa? jam wonto aɗa selli? mbaɗɗa e tampere Jam tani. ok Mbaɗɗon tampere? ɓuran kon mbaɗi Wallahi ko mawɗum. Mbiɗa selli. Machallah. a jaaji Yettude Allah. alhamdulillah Mawɗum noon jam woni so tan nder. Onon celli de? Min sukaaɓe mbaɗi? Celli? Jam tan machallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ɓe ittimi dow jam. Est ce que ino mbaɗɗon tampere onon celli? a jaaji Wallahi ko mawɗum ɓuran machallah. kon mbaɗi Yettude Allah. mbiɗa selli Mawɗum machallah. mbaɗɗa tampere Alhamdulillah. an mi yonima de deede Min ɓuri. an jatan jodda Wallahi ayi de wonno Allah humta haajo tan mbiman kadi yomi hooto. kono an saɗa ara kay awa noddu kam mbiya kam aɗa ara Eyyi haali gonga noon. kono mi fina mi waɗani damal tan mi soyno maɗa ara A famat tan Allah ne won haajo tan gartim. alhamdulillah Machallah. O Khadija woni? Khadija yalti Est ce que Allah. O ɓiɗɗi kam kanko wawa jooɗade galle makko. deede woɗɗande joni o ara salle de An woppana mbiya nano yalti. So Basala moƴƴi. e wadde paɗam yami wultinanma bottare ma mi addamma
ni kam hande bernam de hande woti jongo dahar ɗum kadi ɓooyi ga e nden kam ha gandi alhamdulillah ɓandu ndu yaari yeeso yanode rafa a sellandi a rutti ko dafa holko gaddoyta daha kono semmorino wano yewni kumbiɗam heewi an yewnude Coumba a ƴewata cellal ɓandu ma ha an aɗa ari a sellani en ngari ummima gila dahar en ngari ha ɗo e tasma kadi fuddima safare wonko puɗɗiɗa ɗum uppa cellal koote wax yiɗi noon jibina ɗoɗe ɗum gam ɗo sabra kono semori sinno ko sagam joɗɗa ɗo ha cella se cellima wona joni mbiɗa fuddima saboto joni ko heddi hen ko heewani joni cella jaaha Coumba miña so yima ma welto wona tan so yiɗi wadde hunde wawi so waɗani ɗum no wawi addani ɗum gasa Baba. Diallo. Khadija ani won adun ken jehem Fouta a noddani mi haɗani ɗon a meeɗa noddudemi bel beɗene jaam holno goniri noon fof an jaasi an nde artani tokorma korsinɗemi meeɗa jooɗal balɗe ɗiɗi taw humbatakimi Baba, ko jam tan humpata. an kum foti won hakku men ƴa ni jiɗɗa wurdude an ko woni yesdeɗan guite umya No, wanani abdomino wanani ay abdomino ta juuɗi ma ni wat mesure à partir de là ta ko ɗo ɗum tajata ni no mbatta tajat ɗo bon ni ayi comme ça
comme ça eɗum taki ɓeɗo ganduɗa ɓe ngala force si eɗo mbaɗa abdominaux agent ɓe jaggata ko ɗo pour appui ɗo ni tu vois bon au fait même appui avant ji ɗi ni ɗo waji ɓe mbaɗata c'est pas bon ni mbaɗa sa waɗi ni non yippa a yippi a jippoto yippitoɗa seeɗa yippitoɗa kadi no feewi a yini après tourna wona après jippitoɗa tu vois a yii après mais an jorɗa simi waɗi ɗum waɗi ko tekki wallahi walantin tawi no wonani ɗum mais mi waɗatama dérangé a yi an a musidɗam goto sehilam wallahi onon nandi tek on ngala différence mbaadi mon forme mon caractère mon hay te o ko wata ko ɗum tan taki mais holɗum ko baraɗo ko baranoɗo wax dëgg Allah mbiɗo yiɗi joɗoɗen yewtiden beela est ce que on gona koreji janggo eyyi janggo oɗo waktu eyyi sa ari ɗo ko tawata gorko pulla kam no metti ƴiƴam o La ilaha illallah tare rabbi samawat tumur mende min de mi nani nane aɗa dugre Hadija noon ɗeɗo balɗe ko cuniɗo ñamde makko yarani noon koye ndisude mo kay tan o dambi adde sunaɗe mbarka jaam ko jaam ɓolo oye suka gorko mo wonduno musicien o nalanke oya mo wonduno o on nde ɗannoto nde waynakimo nde yahata nde noon yeehi koye laana o anda noon bale on yettoyima walla on yettoyaki alhamdulillahi rabbil alamin yo Allah yettime dow jaam o dañci on ko yiɗi ko alhamdulillahi ɓayrofi ɓiyam o ɗennima hakkuname ɓiyam o meeɗa weldam sukmu janggani tarani liggaki on sarki ɗum ɓi ka nimsiyowo ala deeɗoyam woto wi noon a anda janggo hol fof ɗo wetata te ka ɓesɗo te dewgal ɗum ɗo ɗum jiiɗa ko sens te neɗɗo saɗa hokka ɗum ko yiɗi ko ɗum woni ko wawata fewnir ko kadi ko ɗum woni nafoore mum ala neɗɗo rokkita ko yiɗi ko neɗɗo rokkete ko nafat ɗum sa rokki neɗɗo ko nafat ɗum ma wawa naftorade nafto jibina mum ɗum ɓuri wonde lawol aɗa suk debbo kecce delaɓ rokka ɗum yiɗi taw ko yiɗi ko wona ɗum won lawol mum joni ɓayde ko noon mbiɗa yo Allah hokke wadde ko jiɗɗa ko amin amin wullum wari ngalanka gorko jam leloy non ar leloy den mi senni alam leloy tak hande ma weta nenam nodi min mi notaki babam nodi min mi notaki kawam nodi min mi notaki balam nodi min di cummi kopi jaaru men lelde mbalo e amor fiyam yoy ɗum ala hen
takko an mi naati nder suudu mi yaani Rogi to mbiɗa balɗe ɗiɗi Rogi walade galle he mbeɗa woppuma e galle ma wa kam noddude téléphone kalna kam mi noddima mi heɓanima hay Rogi e hoore mum mi noddat mi portama son ha so tampo ƴettani kono min sa noddi a heɓani kam mbaɗa insisté ha si e walla message o min haɗa mi yande neɗɗo wona e ladde nde arti voyage nde tampi arta kadi tawa ɗo probléme aduna yam saako allo eyyi joom oui mami mbaɗɗa aɗa selli a yenani kam toon Rogi non non min gondana e ala probléme mbaɗe waɗe rappel kewi mbatta jam wa mami e nodduɗo joni 2 jours Rogi walan galle mum comment ça se fait que Rogi wonani galle mumen 2 jours an tinani woto yejjid kankone ela des probléme te ko an woni soutien makko comment ça se fait ko joɗɗa 2 heures nananima et puis Rogi so yeehi avec ces problèmes là tout fayi aɗa woni ɓiɗɗo debbo mais ɗum kay woto ɓomno nodduma ƴaato heede Adam Rogi to gonɗoɗa mbiɗa an degte komi ala ɗo ko fof balɗe ɗiɗi aɗan waale ladde an Rogi an dal joni jiɗɗa ko jeyde hoorema aɗa yeeye caga yagal ay no dañinoɗa haaju ma jaaɗa Fuuta ni ko noon dañimi haajam jaami mbeɗe haalaade jaabo kam joni somi haali a jaaba an woni holon hay so neɗɗo yiɗama fiide ma fiye an momi ligguiɗo affaire ma